waaw musidal Sénégal mbiɗo salminamo kala inde mum e yettode mum e vraiment ko Sénégal wannimi ko Sénégal wanni kam ko mawni wallahi gila mi fuɗɗodira e ɗiɗo probléme mi noyi yimɓe ɓe ɗi nanganimi bimbi ɗi nanganimi kikide ɗi nanganimi yawrum e mi hawrat e neɗɗo salmina kam leɓa ha wulla e neɗɗo si wannima ko wayi noon vraiment a andat ko fi Allah tan waɗi neɗɗo ɗi waɗi ko wa'a noon e ko ɗum waɗi hande vraiment mi falnu e jarde yimɓe ɓe wiyaɓe vraiment mi weltima ha parakala woda ko mi haali e yimɓe ɓe e gandon e aduna ko waɗi important wona jawdi wona laamu koko woni hakkude ma e Allah ko e min de ko woni hakkude am e Allah ko mino waɗi feere tawɗi woni no mbo wiiri ni no wiirani aw ko ɗum waɗi vraiment o yimɓe ɓe min andi ɓe jahilani kam mais mi wona jahile min ko Allah rammi gonmi e tagaɗo fotoyani noon ala ko wawanimi erto tan tagaɗo noon erto ayi si a wuuri haalama haalaka andu a nafani si a wuuri a toñaka andu a nafani neɗɗo toñata tan ayi noon neɗɗo kala si toñama andu toñoɓe ko Allah wallata ɓen si Allah wallani ɓe ala ko wawi hen ko ɗum waɗi an kala ko mbaɗeɗa muñ neɗɗo kala ko neɗɗo wawima wadde e aduna muñ accu ɗumbo e Allah e Allah ɗi woodi ayi si neɗɗo toñima a yettima Allah darat mais si neɗɗo toñima accidi ɗum e Allah tan ɗon ko Allah yoɓantama e jobdi Allah ndi ɓuuri musde si tawi ko yettagol jobdi Allah ndi ɓuuri musde si tawi noon kala ko jobdi Allah ɓuuri foof kala hunde ko ɗum waɗi min wona goɗɗo ananam ɗo tagaɗo ala ko goɗɗagaɗo wawanima si wona warama si warima han tawa naɓima e takko Allah tawa a yetti Allah walla naɓama kaso si neɗɗo naɓima kaso tawa a fowrima aɗa andi kaso koto hoore kala ko neɗɗo wawata wonde koto hoore te min ko wonto hoore am ko ala hay probléme e mi weltima wallahi ha wana mum ala e kono mi wi non gando en noon kala aduna ɗo tagaɗo wawanani tagaɗo no munni hay hunde hay fus ko tagaɗo wawani wana mum ala kala ko neɗɗo waɗi ko Allah walli ɗum waw yimɓe ɓe no luto tan e Allah mbakkilo tagaɗo noon no mani wona yakkam ɗum tagaɗo sa wata ɗum walde tan wona yakkam ɗum wona jotte kala yottagol wona neɗɗo yotto e mbakkilode si neɗɗo toñi on jaafe wona jotte gacce Allah yotta noon hay yottadi Allah ndi wona neɗɗo ñaago min mi ñaagaki Allah yottano kam neɗɗo ha tampinam wallahi par ce que min andi kala neɗɗo no wayi ko Allah tagiri ɗum Allah taga neɗɗo mbo moƴƴa taga neɗɗo mbo bona si Allah tagi neɗɗo no mbo boniri ko a ñaganta mo tan Allah waɗa mo neɗɗo moƴƴo si tawi an ko cikkuɗa ko ɗi moƴƴi wiya Allah no Allah ñimnuma e ɗum ɗon mais on ɗon no yaafo mbo ko ni ko ɗum waɗi min kala neɗɗo ko waɗi mi aduna mi yaafima e noon kala no vraiment wona ganane kam mi on haysi on nanno mino asa e nder gayka ha kal lugge mino ubba gande ɗo e hendu ndu mi foforan ndu ko gasata ko jam tan gonmi si on tigui noon yeehi ha maayi tan gande ko kay Allah gondi gande tagaɗo kono ruttino feere mum e Allah tan surtout ko c'est important ɗum mino faala gando ɗum neɗɗo si toñima wona yetto accude ɗum e Allah wona noon kala ñaago Allah no tampin neɗɗo par ce que Allah ɗi yiɗi neɗɗo Allah ko ɓuri yidde e aduna ko ɓi ko neɗɗo ko ɗum mbiyatnomi ɗo nane e jolfe mbimi Iblisa ko malayika ɓattinoɗo Allah mais si a yi Allah halkimbo c'est parce que Allah ko winamo tan mbo sujjantagaɗo mbo sali an a miijima neɗɗo mo ganduɗa ko malayika no foti ni ko wiyata tan no sujjantagaɗo sali on Allah halki ɗum an tagaɗo o mo ganduɗa an fini weeti yo ko a dawat e yakkangol neɗɗo an est ce que a miijima hono Allah waɗoytama est ce que neɗɗo miijima ɗum a waɗ ɗum tan ɗi foti neɗɗo miijuye neɗɗo ko neɗɗo tan way neɗɗo ɗi foti wakkilade tawa yakkanani neɗɗo no munni kala noon no mbawɗum wallire neɗɗo wallumo neɗɗo haysi a tawi ɗi ubbanama goɗɗum to yeeso galle ma wat feere cuuɗoɗa ha mboya par ce que a yimo a hertinambo te an a waɗa saabi Allah aya neɗɗo wonata tawa waɗaki mais an ko fi Allah darirtamo ko fi Allah muñirantamo e a yiyat an ko Allah yoɓantama ko Allah wallatama e aw vraiment mi salmini on mi jaari on vraiment hande mi ala komi yoɓa Sénégal hunde wasa ma yobde Sénégal so ko fuɗɗi hande e ndi leydi mi yaltata ɗo yimɓe mbi'i kam yo no mi ɓan o kaale mi ɓaŋa famille am o mi yalta leydi ndi mbimɓe onon yimɓe mbannami cotisé kaale pour min pour ɓanna kam juste wiya min no ɓan on kaale
mi ɓaŋa ɓiɓɓe am ɓe e debbo am mo mi yalta leydi ndi o min ko ɓiɓɓe am ɓe ɓuri himɓe ɓe walla ko min ɓuri himɓe ɓe ko ɗon gonanmi si Allah jaɓi ha min ma ya goɗɗo ala ko wawi hen hunde wotere yaltirta kam Sénégal taw komi yaha mi janggoy mi ɓeyda komi jangi ko pour mi ara mi waɗa servir ndi leydi wawi tagaɗo mbima mi tagaɗo wawata kam yaltinde ndi leydi ha tagaɗo ko mi wi on ni e daron kala to yeeso e gandon noon kala Allah yoɓat daare tan ko arta to yeeso si Allah jaɓi Allah wona noon mi waliw mi fala goɗɗo sikka komi waliw walla komi ceernajo min hay alqur'ana komi jangi ko mi yawtan tabara ha kono noon ɓay alqur'ana o ɗi waɗa joni traduire e français mi jangat ɗum mi jangat ɗum no yimɓe ɓe piw mi daara mina andi ko Allah wi toon e ko Allah wi toon ko ɗum mino waɗira ɗum utiliser c'est à dire aɗa andi neɗɗo ko gandal jeriñ gandal kono a liggor ɗum an wona janngu alqur'ana ha teppina ganda ko Allah haaɗi ana waɗa ko ganduɗa ko ɗum welanima ana andi ɗum ko yakkanto ko yakkanto e moƴƴani awa mino salmina kala neɗɗo mino weltani Sénégal fof e on jaforo noon andi noon neɗɗo kala no poroyɗa yo no mbawoyɗa ni yo ko a neɗɗo tan ɗi woodi nde wonde peut être ko mbaɗanmi tawa welanani on tawa weyɗani mais min komi neɗɗo tan mi waɗa hunde ko ganduɗa ko ɗum hakkille am ɗe mbaɗimi dicté tawa ko ni tan neɗɗo koko hakkille ma o kono Allah ko fodima ko to Allah rewnima ɗo ko ɗon ndewata nde wonde noon a waɗa ko ganduɗa tawa neɗɗo ɗi nanganima ɗi weltanima tawa on tigui yiiɗa ɗum mais ganda ko Allah tan waɗirno yeyi on jaforo tan neɗɗo ko neɗɗo tan ko ni tan e mino welti wallahi mino welti mino jara kala neɗɗo on jarama fof yimɓe Sénégal. Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube Djeri TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvo-pastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup.